بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. جدرا بمخوفني ونفوم كفر الإسلام ande bo Allah sheni do hawri en ha wakkati siriya men annisa wal atfal, siriya ko larani rewɓe e ɓikkoy. ha darseede men saali nde to on ciftori en bolwino ko larani haala te'ugo. en mbi debbo kañum woni nuwayo, point central je ko formata famille waɗa usra ha ɗum hawta ɗum wooɗa. to kadi debbo se o sufte, se ɓi adama sufta anda ko te'ata, ngam debbo ɗo mari rôle mawɗo ha wo'itingo société. kanjum waɗi nden kam se o sufte, a anda ɗum moyjo on a sufti laatoto daada ɓikkoy ma, no gikkuji maako wa'i, no fami maako rabbuɓe mo wa'i, tarbiya ngaye o rabbira. ngam to a wari a te'i ɓiɗɗo laatiɗo mo woɗayni, a dañan ɓikkoy laatikoy kallukoy. kanjum waɗi se a sufta. kanjum on goɗɗo feere ɗon no yecca ɓikkoy maako, o wi nder hayruji ɗi mi waɗani on ni mi suftani on dadamon, mi te'ay korɗo sakko mi daña on, on gona on maraɓe. to kadi goɗɗo suftan anda moyjo on o te'iɗo ngam heɓa o anda ko o dañata. en andi mujtama ɗo, wato société ɗo wo'itinire hen nder e bo ɗo wo'itinire hedi yaasi. wo'itingo hedi yaasi kam ɗo kam worɓe on mo'inta, bana ha luuɓe, ha juulurɗe, ha dow laabi ko nandi e man, ɗo ka kuuɗe worɓe. amma wo'itingo société ha nder ci'e ɗo ka ɗum laarani rewɓe. kanjum waɗi to ɓe mboodi ummatore pat, société pat wooɗat, e to rewɓe kalli bo société pat hallat. ngam kala goɗɗo mo ummi mawni pat ha les debbo on o ummoto. wala goɗɗo man no o mardi daraja fu ha dow duniyaaru ɗo, ko o ardiɗo, ko o jawmu jawdi, ko o jawmu andal, illa ha les debbo on o ummi, debbo on rabbi mo. to a jangini debbo ɗo kam a jangini ummatore pat, e to a jangini gorko bo ɗum goɗɗo goto on a jangini. ɓe ɗon mbi'a banni diga ko neeɓi. wato kanjum waɗi jangirde debbo ɗum laati hunde himmiɗininde masin, ngam o wo'itinan société to o jangi, société to wonnake o wo'itinan ɗum. to ni rewɓe ha ci'e pat laatake janguɓe, ɓe andi diina maɓɓe e duya maɓɓe, ɓe saalihi en bo, ɓiɓɓe men pat mbooɗan. ɓiɓɓe men ɗo to ɓe mboodi bo, kamɓe ngoni rijalul ghat, kamɓe woni worɓe dotti en ha ko warata yeeso. to ɓe laatake ɓe woɗɓe, zamanu maɓɓe pat wooɗat. e ha debbo wo'itina ummatore ɗo, ɓe mbi ɗum ɗo mari sharɗiji. aran manni se o laato o saalihijo kam, o laato o marɗo diina, ngam o jakteteɗo, heɓa ɓikkoy jaktomo. e bo ha o laato o saalihijo jakteteɗo man ɗo, wato se o laato o janguɗo, se be jangirde, se o mara andal. imma o janga ha modiɓɓe, imma o janga be ɗellitago har defte, ko bo hande be kasetji enregistradi. amma se o janga kam, se o mara andal. se bo o laato o marɗo fasaha, o laato bo o muyɗo. ɗum man bo ɗum heɓata sina to o jangi none ande feere feere. e bo se o latto o marɗo hikma, kala hunde fu o resan ɗum ha babal resete. Allah yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. ko woni hikma ɗo resugo hunde pat ha babal hani nde wona.
debbo o mari kuuɗe ɗuɗɗe ha nder saare. Se o anda kanko o hakkilanan goriko, o hakkilanan ɓiɓɓe maako, o hakkilanan jawdi goriko, o hakkilanan sefene ɗum o sefnana, o hakkilanan no o defirta, o hakkilanan laaɓe ndam saare, o hakkilanan yillotoɓe waroɓe ha ɗon, ko nandi banni. ɗum ɗo pat ɗum kuuɗe maako. Se to o mari hikma on o heftata hunde fuu nda no wonirta. A tawa debbo o defan yiite on ha o hutinirta, nden ɓingel bo ladoyel, kanko bo jogoto ɓingel man. O mari kuuɗe ɗuɗɗe feere feere, nden da ɓingel bo ha yeeso maako. To ɗum ɗo se to o mari hikma hunde pat o anda ha dede o resata ɗum. Kadi kanjum hani to gorko laati o jaynitiɗo, useni o wallita debbo maako be hosango ɗum huwowo, ngam kuuɗe rewɓe ha nder ci'e ɗo ɗe ɗuɗɗe ɗe caɗɗe. To gorko on ɓe mbi huwaɗe ɓadima o wawata. O wawa ɓingel ha dow ɓawo maako, ngel waɗa haaje ha dow ɓawo maako go. Ma bo oɗo jogi ngel waɗa haaje ha dow maako, o ittata ngel o sakkina, bal o loota ɗum be enɗam, nden oɗon no defa bo, ko oɗon no wuwa bo, hande ko nandi banni. Gori ko bo maran haajeji mum ha maako. Ɗum ɗo pat kanko feere maako ɗo o wawata ɗum. Kadi ɗum man ɗo debbo kam, wato Allah ceniɗo tagi mo, formi mo, waɗi mo kanko ɗo kuugal maako ɓuri saɗugo ha nder kuuɗe fuu. Ngam kanko halfoto ɓikkoy, kanko halfoto gorko, kanko halfoto jawdi gorko. Kuugal maako teddi, mawni, tilmi, ɓuri ko o wudine nonno oɗo wanca ha dow laawol. Debbo kam wala ha ndewaku maako timmiditta, se to oɗon nder saare goriko, oɗo jooɗi huwa ha biro maako laati ɗum nder saare ha o te'aɗo. Ɗo on o tilmata, ɗo on o marata daraja, ɗo on woni o huwi kuugal maako ngal hande o wakkila ha duniyaru. Non man ɗo bo heɓatako se to o mari diina, se to o suftama, se to o suftama. To kadi debbo o mo en mbi wo'itinowo ummatore o, se o firlitoro ko ha ɗume fu be hikma, o anda bo moy fu no o wolwiranta ɗum. Ɗum majjuɗo o woldatana, ɗum modibbojo na, ɗum goɗɗo goytuɗo na, ɗum goɗɗo laatiɗo marɗo mbatendam na, ɗum goɗɗo dundaro na, moy o woldata, se o hefta non. En andi annabijo sallallahu alayhi wa sallam, nde goɗɗo kawye warino sofi ha julurde maako, sahabo en kafti ha ñaɗana on man, annabijo ñaɗanaymo, wi accemo o timmina coofe maako. Nde o sofi o timmini, annabijo wi ɓe ñaɗa ndiyam ɓe ndufa ha dow coofe man be hikma. Ɗo irim ko nandi banni, debbo o bo se o mara hikma ha o anda no o jogorto ɓikkoy, hande ha o rabba koye mara tarbiya mo islama. Se latto bo ha nder sarɗiji maako ha o wo'itina ummatore maako ɗo, se rabbudi maako man laato mbondi dow diina islama. O mara diina, o mara gikkuji boɗɗi, ngam ɓikkoy jaktotomo, ngam to o mari gikkuji kalluɗi bo ɓe jaktotoɗi. E bo tata o ɗowtano dedei yaake no zamanu woni, o wi'a na zamanu wonni wala ko en poti wo'itingo. Kai ta o ɗowtano waage. To en mbi banni kam, nden kam da ummatore pat wonnoto. Bal innama se o laara o wo'ina ko woɗay, ko laati boɗɗum bo o hoosa ɗum o wo'itina ɗum dilla ha ko ɓuri woɗugo. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam, nde Allah neli mo ha ummatore Makka ɗo, o wari o tawi ɓe mushriki en, wato o ɗowtanaki waage, o wi a'a na ummatore pat nde mushrikire accumi jooɗo nonnon. Kai o dari o habdi iga wala nuɗɗinɗo sam ha ɓe garti ɓe pat ɓe nuɗɗinɓe. To kanjum debbo o mo en mbi mo'itinta ummatore marɗo diina o, tata o ɗowtano dede zamanu no woni, o wi'a zamanu wonni se en acca nonnon. Kai se o daro o habda o wo'itina ɗum. Allah fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin. Wato dede ko a umra a huwa ɗo, wanginu ɗum huuɗum, ta faalu himɓe laatiɓe wonnoɓe majjuɓe hande selɓe laawol, wato ɗoyla accuɓe kamɓe, wato hakkilo ha kuugal ma huungal ngal yaha yeeso. E nonnon debbo ɗo se o mara rol maako ha no o ekkitinirta ɓikkoy diina maɓɓe, o wo'itina rewɓe bana maako en, ngam heɓa kamɓe bo ɓe rabba ɓikkoyji go ɓe mballita.
kadi nden kam hani rewɓe ɓe ɓe gona ɓe janginoɓe ha dede rawdatul atfal fu, ha ɗum en mbi'ata jardin, hani ton fu rewɓe salihi en goo ɓe gona ton ngam wona rabbudi men ɗon nder ci'e, ɗon ha lekolji, ɓe rabba ɓikkoy tarbiya laatinga bonga. En andi be rabbudi ɗo on en ndenirta ɓiɓɓe men daga to yangada Allah, be laatago ɓe rabbete tarbiya laatiɗo boɗɗo. ngam Allah ɓangiɗo wiyata ya ayyuhalladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha nnasu wal hijara. Allah ceniɗo wiyata ya onon nuɗɗinɓe ndene ko'e mon be yimɓe mon foni rewɓe mon e ɓikkoye mon, on ndena ɓe yiite nge docce mum laati ɓiɓɓe adama e kaaye. To kadi no on ndenirta ɓe be hollugo ɓe diina man, en mbi ɗum ɗo hoya ha to laatake en mari rewɓe salihi en. To debbo laatake salihijo, ɓikkoye mboɗan. ɓi adama to o heɓay ko o nyama, o heɓay ko o yara, o heɓay koltal tan, ɗo kana ngaya man pat o maaya tan ngam torra, o heɓay nyamdu e njaram e koltal ngal renatamo daga to pewol. Amma to laatake ɓiya hattake tarbiya mo diniya, o heɓay rabbudi ndi diina kam, ɗo kam o rusɓake ha diina be duya fu. Kanjum waɗi suklanago ɓikkoy ha ko koye nyamata e ko koye jarata e ha koye gonata e ko koye ɓornoto ɗo he'ata, ɗo ɗum kuje ɗe duya. Bal sei en cuklano ɓe ha ko laarani dede ko hisnata ɓe ha lahira maɓɓe, ɗum man bo sei en taskano ɗum be margo rewɓe salihi en. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. To wato ko ɓuri, wato heɓi adamajo zunubani o yebo goɗɗo mo o halfi o nyamnata, e ko ɓuri yebare man bo, ko ɓuri hallugo ha nder yebare man, yebago mo hollaymo diina, ɗum ɓuri hallugo. Annabi Ibrahim alayhi salam en gi hande nde o wari wadgo do'a, o wi rabbijnubni wa baniya an na'buda al asnam. O tori Allah, o wi Allah woɗɗitinmo kanko e ɓiɓɓe maako fu. En gi o torani ɓiɓɓe maako. Annabo en ɓe ɗon mari himma hande torango zurriyaji maɓɓe. Nden enen bo goɗɗo to ewni ɓingel fu la'ana, wayne mo Allah naali, wayne kazani, kefeero, geddo Allah. Do'a saaro ɗo jaaboto. Saaro kam do'ano ɓingel khairu, ta la'ana ngel, ta do'ano ngel sharru, bal innama do'ano ngel dede ko laati khairu. To kadi heɓgo debbo salihijo wallitan hano ɓikkoye mardata diina, ngam ɓe mbi'ata wa man ra'a ghanaman fi ardi masba'atin fanama anha tawalla ra'yaha al asadu. To ko moye o duri baali ha leddi mardi takke, nden o ɗaani o acci baali maako da rawandu woni baba ladde duranan mo baali maako man, no ndu durdata ndu nyaman ɗi. To a mari debbo mo laatay salihijo ha saare, a dilli tefugo ko on nyama, a wartan a tawa o wonni ɓikkoy. To kanjum waɗi kadi heɓu salihijo wonane ha saare, halfane ɓikkoy, waɗu do'a, wallitumo kanko debbo bo dede haqqeji maako pat waɗanmo heɓano o jogoro ɓikkoy. Goɗɗo feere wi'anno, o wi wa yansha'u nashi'ul fityani fina ala ma kana awwadahu abuhu. O wi kala mawnowo mo ummi mawni ha nder ɓiɓɓe amin fuu, oɗon mawnira ha dow hunde nde o tawi saaro maako ɗon dow mum hollimo, dow man o ummorto. En andi ɓikkoy ɗo koosa kande 17 nder temerre ka pat ha gikkuji ha société mo ɓe ngoni. 30 tan ɓe donata ha saaroji maɓɓe, amma 17 ɗo ka pat ɓe ɗo koosa ɗum ha saare nde ɓe ngoni e ha l'école ɓe jangata be ha ɓikkoy koye ɓe pijiditta. Kadi wajibi dow men ya onon derɗiraɓe, en cuklano be haala tarbiya ɓikkoye men, en ballita ɓe hande ha dedei no ɓe mboɗirta ngam ɓe keɓa ɓe do'ana en ɓaawo maygo men. En mbi ha goɗɗo heɓa ɓikkoye mum latto salihoyɗo, se o sufta ko o daydata koy. E nonnon banno o suftirta on man laato marɗo diina ɗo, nonnon o sufta on man laato jamo bo, laato jamo wala nyawji daaɓoji. Modi ɓe fikhu mbi'ata dow sharɗi baaba, wato hande
toni baba sarditi sardi hande se laato goɗɗo jamo on warata te'a ɓiiko debbo nden sardiwol man ɗo ngol ɗo mari asli ha sharia. Bana zamanu en goni jonta ɗo, to goɗɗo wi kanko kamo te'ata ɓiiko fu, ko bo hande kanko on dañi ɓiɗɗo amma kanko woni walojo ɓiɗɗo man, o foti o wi'a momi laati mi walojo mum ɗo wala mo te'ata mo illa to arti waɗi examen ji mi yi o wala nyawji daaɓoji, o wala fagdul mana al muktasaba ko en mbi'ata HIV, wato o wala ɗum kanjum. Hande o wala nyaw laatingu kallungu ngu, o wala nyawji daaɓoji goɗɗi feere, nden o lutta te'ugo momi wali. To o sarditi sardiwol banniɗo, nden sardiwol man ɗo ngol ɗo mari asli ha sharia, ngam sharia ɗo mahira dow faddugo torra e foɗugo maslahaku. E nonnon hande to laatake goɗɗo te'i ɓiya ko bo mo a wali, nden tabiti ɓaawo man o nyawɗo be hande nyawji bo ha nder nyawji daaɓoji ɗi, nden debbo ɗo mari droit mum ha wonnugo o yecca walojo maako wonna tegal man, ha ɗo kangal wonnete tan. Amma to nyaw man ngu laati na ngu raaɓo ɗum nyawji nyawdotoɗi, ɗo kam debbo man to o ɗellitake goriko man nyawɗo ɓaawo tegal man waɗama, ɗo bo oɗo mari khiyar, ɓe cumnan mo to o joɗoto, to ɓe cendiran ɗo ka o subnete. To dedei hande baba debbo man ɗo bo ko walojo maako ɗo dagani mo o sardita dedei hunde nde o yi nde nafan ɓiiko debbo ɗo ko mo o wali ɗo fu ha yake ɓe kaɓata tegal, dago to o sardita fannu ɗum lutai sharia islama. To kadi nden kam waɗugo sardiwol ngol hande linyugo iyam iga tegal waɗai, sardiwol man ɗo ngol ɗo mari asli ha sharia islama, ngol waɗan bo hande ɓe ɗiɗo fu ɓe jamɗa, ɗum waɗan bo goto maɓɓe raɓata oya ha nyawji calorɗi ɗi. To nden kam baba ko bo mo daroto darnde baba, to ni laatake woodi ko o huli, o foti o ɗaɓɓita ɓe mbaɗa examen ji iga ɓe terai. To kadi ɗum ɗo islam haɗay ɗum, e bo tata en ngebu ɗum, ta en ngebu ɗum, islam ka haɗay ɗum, enen bo tata en ngebu ɗum, e mana en tokkitu en mbaɗa. To kadi woɓɓe feere a tawan ɗo cattina ɗum, wato holla bana noy hande ɗum waɗirte, no ɗum waɗirte banni kai, wato ɗum waɗete islam haɗay ɗum. Ɓe linyino ɗum ha jami'ul azhar ha leddi misra to, wato ɓe linyino ɗum ɓe tabitini dow hande ɗum waɗete, sharia kam haɗay ɗum. To ɓawo to a sufti teriɗirawo ma mo a daydata, a heɓi hande nda debbo mo a daydata ɗo o laati o salihijo, kadi to a te'an mo bo a te'ira mo dow laawol ngol diina islama wi, a waɗa sadaki ma seɗɗa ta a ngerna, a te'a mo ta a waɗa gamarle, ta a waɗa kuje njaramji wato guykinoji ha tegal man, ta a waɗa bidu'aku, a te'ira mo be laawol ngol islama yerdi ha o wara o laatane o debbo salihijo. To kadi debbo man bo kanko bo o hula Allah, to o te'ama o warti har saare ɗo o ɗowtano goriko, tata o wonna kuje sefene ɗe goriko sefnata wadda, e bo o rabba ɓikkoy ɗo tarbiya islama laatiɗo boɗɗo, o fawnano goriko, o mosana ɗum, ta o ɗuɗɗina wurtago ha saare sei to haaje waɗi o wurto be dugayere goriko. E non to goriko warti o jaɓɓa ɗum, to warti nasti saare oɗon moosa, o defana ɗum ndefu laatingu mbongu ɓendungu, ta o sabbitina ler defugo man ha goriko warta tawa nyamdu timmai, ta o toño bandiraɓe mum, ta o haɗa goriko hoore maako, o laato bo o marɗo sewaku, o laɓɗo iga ha ɓandu maako, limse maako, suudu maako, saare fu, o mara amana, o aynana goriko hoore maako, o aynana ɗum neɗɗaku mum, o aynana ɗum jawdi mum, o aynana ɗum ɓikkoy mum. Ta o ƴama goriko hunde nde wawata, ta o deftina ɗum ko wawata, e o hormiɗina goriko, o teddina ɗum, ta o janja sirri mum, ta o ɓanta sautu maako
ha dow sautu goriko ta o laato debbo ɗemɗo woni. To kadi hagal wakkere man en bolwino haqqeji man ha darseje men caaliɗe. Haqqeji ɗi gorko waɗanta debbo e ɗi debbo waɗanta gorko fu, sei ɓe mara ihtiram mutabadal, wato ɓe kormotira caka maɓɓe, gorko teddina debbo, debbo bo teddina gorko, ngam to laatake lural ɗon caka maɓɓe, ɓikkoye maɓɓe hande laatata ko ɗowti koy, ɗum battiɗinan ha dow makoy, ɗum wonnan nafsiyatu tifl, wato ɓingel wonata tranquille, ngel wonta ngel ɗo de'iti, nafsu magel wonan ɗo sakli, ko waɗi dada be baba ɗo haɓa, ko waɗi dada be baba ɗo jokkira, ɗum saklan ɓingel, ngel heftata, bal ɗum wonnan ngel hakkilo. E nonnon wato hande debbo o to fototiri a te'imo, o wari o waɗi reedu, ndano a jogorto dedei hande reedu mako man ɗo, bal wakkati men famɗiti ko lutti, ndika en cabbitina haala reedu man ɗo kam ha darsere men warore to Allah ceniɗo muyi, nden en bolwa ɗum ngam en keɓa en bolwa ɗum dow timmuɗum ha darsere woore. Jonta ka ko en tokkitinta, wato debbo be gorko toni hande ɓe teyri ɓe ɗon joɗodi ɗo, sei ko moyo fu heftana oya haqqeji mum, waɗana mo haqqeji maako. Debbo waɗana gorko haqqeji mum, gorko bo waɗana debbo haqqeji mum. Debbo ɗo na bana no himɓe ndarata debbo kam o nakkisiɗo, o reta gorko, o kaza, laara dow non, tuugo dow non, yawnamo ɗo. Debbo laataki jawni ɗum ha islama. Debbo kam yawnanoma yaake islama warayno, wari tawi mo ha ummatoje goɗɗe, to gori ko maayino ɓe mbaramo kanko bo, ɓe donamo bana no ɓe donirta jawdi. Ni islama tawino. Islama tawino ɓe irannomo o geeto, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Amma islama ka wari teddini debbo, waɗi mo kanko ɗo o ɓi adama, o tedduɗo, o ɗo mari haqqeji maako. Yaake feere a tawa haqqeji maako ɗi o marata ɓura ɗi gorko. Allah cenɗo wi ko moye huwi kuugal lamgal, ko o gorko o debbo fu toni o muminijo, mbar jaari maako ɗum aljanna. Allah cenɗo ɗo fondi worɓe be rewɓe haɗo. Ha feere a tawa o fondete be gorko, ha feere a tawa o ɓuran gorko, ha kuje goɗɗe feere a tawan wato debbo o ɓuran gorko. Jonta ko handon guɗo, yaake feere en ɗon gi'a bana geɗal debbo ɓuri famɗugo, amma bal geɗal debbo ɓuri ɗuɗugo. No geɗal debbo ɓurdi ɗuɗugo, yaake feere to dongu man waɗi ɗo, a tawan ko gorko heɓi ɗo, ko debbo heɓi ɓuran ko gorko heɓi. Ɗo waɗa banni ha yaakeji dongu. Bal ko laati ko gorko heɓi man on ɓuri fu, to en mbaɗi misal goɗɗo faman, en mbaɗu goɗɗo o maayi, o acci ɓiɓɓe maako ɗiɗo, o gorko o debbo, o acci ceede bo boro 90. Nden ɓiiko debbo ɗo hoosi kayum ka roni boro 30. En mbaɗu o wala rono o feere se ɓeɗo ɗiɗo tan. Ɓiiko debbo ɗo roni boro 30, ɓiiko gorko bo roni boro 60. To nden ɓe nyufake ɓe ɗiɗo fu ɓe te'an, gorko te'an, debbo bo te'ete. Gorko ɗo o muyi debbo, o itti boro 30 sadaki, o yaari, o luttiri boro 30. Nden debbo ɗo bo kanko bo ɓe gaddani mo sadaki maako boro 30, wari hawri be boro 30 maako, o roni no waɗi boro 60. Gorko bo luttiri boro 30 tan. Debbo en gi'ai debbo ɓurtimo na. Nden kanko gorko ka boro 30 je o luttiri ɗo, o nyiɓan saare, o sodan kuje ɓangal, o waɗan wahala ɓangal man, o waɗan wahala walima, o sefnan bo ceede bo timmi, lutti boro 30. En mbaɗu to o soodi leeso ɓangal man tan, boro 30 ceede man ɗe timmi, ko lutti waɗete wahala pat waɗaka. Debbo bo ɗo mari boro 60. Nden goriko bo to te'imo ɗo, nyamnan mo, holtinan mo, nyawndan mo, hokkan mo ha o wona, ceede mako ɗo kadi jooɗi mere. To kadi derɗiraɓe, diina islama ɗo teddini debbo, diina islama yawnai debbo. Konngol debbo bo jaɓete toni o wolwi dede ko hani jaɓe. Tata himɓe mbi'a, a
mo tokki dabare debbo kapanna wodata nanon. Annabijo sallallahu alaihi wasallam ha sulhul hudaybiya o umri sahabo en maako be dakta be cali nde tati o do wi'a be dakta be cali o nasti o yecci debbo maako ndano mi wadi be sahabo en am mi umri be nde tati be cali. Debbo maako wi'ata mo yahu an be hoore ma a yaha a looji ko a loojoto nden hande a labo ha yeso mabbe be ngi'a. Annabijo wadi non be pat be umi be mbadi ko annabijo wadi go. En gi'ay dabare debbo on o jabi o wadina nden hande sahabo en go dowti ase debbo waddan dabare tilimde rewbe be tilimbe ha islama. En darale Aisha o jangini dotti en baawo maygo annabijo sallallahu alaihi wasallam rewbe don tilimbe wadi ha dina islama. Wato debbo lataki jawnidum ha dina islama bal debbo o tilimdo ko tilmintamo pan margo dina. Debbo to o mari dina do be man on o tilmirta, amma debbo yake bustoto kam yake to o latake dina wala. To dina wala kam do kam o bustido, amma to o mari dina kanko buri tilmugo. Wala ko bi adama hokkete en jangi ha darsere men salinde bawo o hebi dina buri hebgo debbo salihijo. To kadi den kam derdirabe dabare men be yoyre men fu en kabuno en mo'itinirta bibbe men rewbe ngam heba to be te'ama be jaha be laato be himbe tilimbe rabbobe bikkoy man koy ummo do dina islama koy keba koy laato ha zamanu ma koy wato koy kulo hoy Allah e to en maayi bo bikkoy man koy do'ano en andi to goddo maayi kuude mum ta'i sina kuje de annabijo limtino ha nder maaje man wato hande margo biddo salihijo mo do'anto on man baawo maaygo maako. Kadi rewbe to ni be mbodi en bi derdirabe ummatore wodan no be mbodirta bo enen mo'intabe se en janginabe. Jangirde do wajibi ha dow debbo banno wajibi ha dow gorko. To en daari ha nder ummatore men en tawa 90 nder temerre ha rewbe pat be anda dina mabbe. Be anda bana mi wi be anda be mari al'ada be anda kiitaji man. Al'ada do to salake kerol mum no e batta. Al'ada man do to ta'i wakkati kaza be juulan wakkati kaza na be juulata. To al'ada man wari nder wakkati kaza be juulan wakkati kaza na be juulata. Be anda be danyobe be anda kiita besngu. Hande be juulobe be anda no be juulirta. Atawa debbo do juula o do suddi la fayel terde mako pat don ha yasi o do juula ondo o wawata jangirde o ekkitaki. Kadi rewbe man ha men do derdirabe julbe en gudini be tampi ha dina mabbe. Kadi en kabdu en lornitu dedei islama do no wonno en pamtin rewbe dina mabbe. Rewbe do be pat be badibe ha men. Rewbe do dum dadirabe men, dum rewbe men be en te'i, dum bibbe men rewbe, dum goggo en men, yapendo en men, derdirabe men rewbe, heddidirabe men rewbe be pat be teddube ha men be tilimbe mo en geboto nder mabbe be pan mabbe se en kalfobe en endobe endago be woni hollugo be dina. Ngam to en endi be endanan en, to en kolli be dina be kollanan en bibbe men. Umar ibn al-Khattab debbo maako wato don no bangta sautu mum ha dow maako, se goddo fere bo wari ha wullo debbo mum ha maako. Fandi sare se nani debbo Umar ibn al-Khattab do demda ha dow Umar. Se o wayliti o lori o do dilla o silminno bo Umar nani. O wayliti o do dilla se Umar nani silminago wurti yimo o do dilla ewnitimo. Nde o lorti o wi'ata Umar mi wari no ha mi wullo hala debbo am ko wadata mi on mi tawi an funda debbo man do wade kaza. Umar wi'ata o ho dole mi munyanamo ngam kanko o do hakkilaniyam bikkoy, o do defanammi, o do lotanammi, o do wuwanammi sare, o do renaniyam neddako am, o do halfaniyam jawdiyam. Ngam demgal maako tan o tonata ha do am do se mi munyanamo. To kadi derdirabe rewbe man do be laati be pursina en ha nder juude men, ha nder ci'e men, se en anda dede yakeji mabbe. Wato na dum wakkati mo en bolwata haqqeji worbe kanju wadi mi limtay dede ko rewbe bo be kuwanta worbe, amma dammudum man mi do wi'a rewbe dowtane worbe mon, ande mo'ere nde worbe do badanta on, halfaago on, nyamna on, nyawnda on, hokka on ha on gona
enɗo on reena on holla on diina mon ande ɗum ɗo kirrite mo'e man onon bo ɗowtane worɓe man fannuɓe umray on ko laati haramu. kadi derɗaɓe wakkati min waɗi se en kaɗa ha ɗo Mahmoud Goni on keɗiti ha siriya ko larani annisa wal atfal rewɓe e ɓikkoy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.